rewo mbimi ngari e jeene rewo jeen guila jeejeeli ha nder rewo yile gural joom poyde guidali se yen gabbaɓe baalaji koɗi koddi hulɓe jiimi fulɓe jiimi e ceewele jeejeeli nde ko wuuro moolo wajjo dari dow mbiden tan mbi cange rewo jeewen rewo monde rewde ko monde ko jaaɗulaji tati puneji mbaɗi katane lombi bareyka hamadi boɗiyele wuuro culude mi sowno culugel amera hijjaji ha gora wuuro ba gilli tufde men fajjara ɓulli nayyi beyi baali pucci birgal e bamɗi kawo mi soggal lappi mi wonta majju mi seeka nadde mi daro e keerol seeno joofe harawo celɓele bahe damɗi tehele mbaɗi coppule cangel kelle gumi e pecci karaɗe kuufi ɓalji ko min andi cangel kelle gumi e andi cammalal moussa jubbi togge dow togge lim haysara pistuba e gueson men hirnangue nayyi kuuro ngaala pirdille pucci kirta e mbamta e barawo rewo ko déjà kuuro jeeri min mbi paale rewo tabalde fi serkiti lawake fiili ar gulali luuke laamu hote joomum sukaɓe cukaleje ndegenen beele wuuro jaaɓe baba juula piice e ŋaale taɓɓe e buna baali jaam wel Allah joom jaam yo wat jaam e bandiraɓe cetal tabital pulaku Nouadhibou on calminama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere bisimilla moon e yewtere meɗen satto yewtere men environnement joni garten o salamatullahi bandiraɓe tabital pulaku cetal Nouadhibou onon fof on calminama cukalel hen e mawɗo hen debbo hen gorko hen e n' importe qui e cetal ngal salminama yettama kadi no fewi e wannoon kanjum ko ɗum cetal kono foti wiyede ko foobre quoi foti wiyede ko foobre tabital pulaku e Mauritanie walla kam foobre tabital pulaku Nouadhibou cetal kam ina wawi sengtade walla feƴƴito walla neɗɗo ara tan ni fooɗa quoi kono foobre kam to ñiiɓima hankkadi ne wayno ñiptatako ni e surtout kadi kalaten hannde ko affaire environnement affaire sato e ɗum ɗo fof ne haala foobre seeɗa e to ɗum rewi ha ɓenni eɗen jetta kadi mi wonde toujours yettude sababu o ina wayno yimɓe daraniɓe cetal ngal ɓen kadi ne jetti no fewi yimɓe kadi gonata mbawa wonde tan no ñiiƴe yeesode ni kañumen fof mbawa fodde ɓe keedat yeeso tan ɓe keeda keeci ɓe keeɗa hakkude ɓe cawdo ko nandi hen kono noon hunde nde wawata yarude inchallah ne ko noon yaari donc dendagal neɗɗo kam dillowo e affaire pulaku ngu affaire ɓamtare pular ɓamtare leñol ngol ɓamtare leydi ndi gotgol leydi ndi e gotgol yimɓeɓe hakkude mumen e ɗum ɗo foof kadi ina ko hunde fonde sembinede neɗɗo foof kadi waɗata wawi wadde tan koko wawi wadde ko mbi wonde ko la plus belle femme ne fait donner que ce qu'elle a e neɗɗo ne wawi hokkude tan koko jogui ko e to ɗum ɓenni no wayno hannde yewtere men mbiɗen kalten ko affaire sato affaire environnement kanjum ɗum wona gandal wona ɗum ɗo no fewi kono ne waɗi yidde kam enen kam guila tan mbattuɗen hakkille eɗen mbaɗi hakkille affaire laddeji ɗi affaire environnement affaire ɗen ɗon gueɗe eɗen jiiɗi ɗum no waɗi kam yidde hay sinno ko gandal ala hen yidde kam ina hen e kala nokku mo jaaɗen eɗen tesko nokku o no wayi gila e leɗɗe mum ha e calli mum ha e jawdi muɗum ha e kotki muɗum gila ɗo noon ha caggal leydi ndi kala ɗo menoɗen yaade eɗen mbatta hakkille e hon ɗeɗon gueɗe c'est pourquoi eɗen jogui hen toon teskuyaji seeɗa e ɗin ɗon teskuyaji noon ko ɗin ɗon jiɗɗen haalde ɗo e kaalen hono aduna no goruɗen adana ni e kaalen kadi e ko kewi joni ko e mbaɗenen ɗum kadi perspective janggo hono ɗum foti warude e yimɓe ne kalata ko nokku to gandi ɗo pardon e oɗo mataw yaha mbiɗen wonde affaire environnement o ne wayno ko ɗum haaju mawɗo ɗum wonno kam e aduna o foof ha noon e ɗiɗo rafiji garɗi joni tan wayno birni gueɗe ɗe seeɗa ni kono noon aduna o kam surtout tubakoɓe ko nandi hen hajumen hammumen ala to wona affaire environnement o affaire changement climat ji ɗi ko nandi hen e wonno changement climat ne hay sinno ken dillata hen ina wayno ɗum yetti en no fewi e wa tawi toɓani tawi ilani leɗɗe ngala ko nandi hon ɗenɗon gueɗe ɗum ɗon yettoto kala neɗɗo guurɗo e hon ɗenɗon gueɗe ko wayno gaynako en walla ndeemowo ko nandi hen donc kamɓe tubakoɓe kam eɓe mawnini ɗum mawnidu kono ɓurti wa noon eɓe gandi holko ɗum firti changement climat holko firti e environnement holko firti
ewa eɓe jogino groupe aji mawɗi ko ɗin ɗum ɗon tan darani mbaɗe kadi batuji mawɗi mawɗi hay ko ɓooyani no fewi koɓe mbaɗino batu brésil to wiyete Rio haalata ko haala environnement ɓe mbaɗi kadi batuji goɗɗi Paris ɗin kadi ko honɗum haalata jiida e groupe aji kadi biyeteɗi Green Peace en ko nandi hen ko ɗum ɗon haalata ne waɗi kadi yimɓe tan ni individuellement dariɓe wayen tuba goto français ne wiye Nicolas Hulot on kadi ko neɗɗo dariɗo e affaire environnement o bo ko jiida kadi e ɗum ɗon hay Afrique ga ne waɗi parcours ji mawɗi wayno wiyede Kenya en wayno Namibie en walla ɗo joni tan ni Sénégal to ɓatti ɗo wiyete parque Niakkoloba en ɗum ɗo fof ko nokkuji yimɓe ne darani ɗum waɗi ONG ji groupe aji daraniɗi wonde laddeji ɗi no poti renirede ni ewo enen noon ene wayno gueɗe kewɗe kamɓe eɗen jeebo seeɗa walla en battata hen hakkille no fewi ko ma ɗum ara tan ha yetto en hankkadi en mbiɗen ene ummo par ce que kamɓe joni kamɓe tubakoɓe hay yimɓe yeeɓoɓe téléji ɓe ene mbawi teskade ko ɓooyani no fewi tan ko neɗɗo goto ñaawa Suisse ɗo o ñaawa komo wari Boyi aɗa andi neɗɗo to ñaawa wari Boyi firti joni ko ina mbaɗi ahammiya e jawdi ɗum ɗoji kuulo ko nandi hen enen noon yimɓe meɗen mbaɗata ko posone nawa e nder dulɗi nawa nder ɓalji ne mbaɗa hen pour ɓe mbara buyji mbara jiih ne mbara n' importe quoi mbara pooli ne mbara n' importe donc ɗum ɗo foof en gandana ɗum ahammiya no fewi te kadi ko hunde mawde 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 no fewi mi arta eyyi pour tan mbasen ni wittoyde tan ha to woɗɗi no fewi ina wayno affaire environnement meɗen environnement c'est à dire ko sato c'est à dire ko taari en ko taari en ko holɗum taari en ko laddeji meɗen ɗi taari en ko ɗiɗo dulɗi taari en ko ɗiɗo ɓalji taari en ko ɗiɗo caali taari en ko konɗo kullon ko nandi hen ɗen ɗum ɗo joni ko ɗum ɗo woni taaridi meɗen ndi taaridi ndi ɗon ene jokkodiri e tooɓo ene jokkodiri e ilam ene jokkodiri e remru ene jokkodiri e gaynaka ɗum ɗo joni so wiyama yo reene firti ko enen poti rende gurdam meɗen ko enen poti c'est-à-dire il faut ko daroɗen tigui rigui pour mbawen ɗum rende te ndenani ɗum ina wayno ɗum rufata koye meɗen ete ɗum fuɗɗima rufde e meɗen par ce que eɗen mbiya fulɓe joni ne mbiya wonde rewo wonka nde worgo hoɗa c'est à dire yimɓeɓe joni gummi koto ɓurno fof woɗɗude e nder rewo ina gara garani pour ina yidde faade worgo itti ɗumen toon ko natti wade hoɗade natti wade hoɗade joni natti tobde natti ilde natti wadde leɗɗe natti wadde caali natti wadde ɓulli yimɓe gummoto toon joni noon ko ɗum ɗon woni ko yimɓe gummi guila rewo ko ina gara te ko continɓe yaade ɗiɗo wiyete ɓe gummino guila Égypte nde toon payi Soudan payi Tchad payi Algérie gaari banggue rewo Mauritanie yaari noon payi Fouta Tooro ɓenni payi Jolof jaari noon ha Guinée ha Massina firti joni noon ko yaaɓe ko addana ɗumen yaade noon ko taaridi ndi wasde ɗum wonde sinno joni ko wayno Zouérate joni ina waɗi caali ina waɗi ɓulli ina waɗi ɓalji ina waɗi salkaji ina waɗi celal waɗi huuɗo yimɓe gonta ko Zouérate walla gona Attara walla gona yen kono haɗi ɗumen toon wonde ko nokku o hankkadine o riiwi hoko riiwi kono pourquoi o riiwi e holi responsabilité yimɓe e diwgol nokkuji ɗi holi responsabilité yimɓe e diwgol nokkuji ko ɗum ɗon jiɗɗen haalde kadi ko holno nokkuji ɗi mbano adana e holno ɗi mbayi joni e hol kadi façon ngaji mbawɗen wadde pour mbawen kam habtade ɗum seeɗa e nokkuji ɗi mbano adan kam toutes les façons e enen ko en yimɓe joom jawdi daridi en joom jawdi daridi mbiɗen wonde ko toppito ko durgol woni durgol noon wawi wonde tan koto waɗi ndiyam ne heɓete ko to waɗi tooɓo walla ne waɗi barage walla ne waɗi forage joni noon adan neɗɗo ko jogui e ko ronki ko foof kam Allah kam ina adda tooɓo mum Allah to addi tooɓo muɗum jabba ndema guesa ma aɗa wawi hen wurnude galle ma walla aɗa jogui mbewa ma walla mbaalu ma aɗa wawi aynude gurna hen galle ma joni noon ko ndiɗo mbaadi tan enen gurno ɗen tan koye gaynaka gurno ɗen koye ndeema to yolde hakkude ɗo noon ina wayno ɗum ɗo foof changement climat baɗɗo o enen kadi ko ballidɗen hen ko ɗum ɗon presque natti wonde natti tobde natti ilde ta yi joni nokkuji meɗen to koɗɗen ɗo dulɗi gonnoɗi hen e caali gonnoɗi hen e ɓalji gonnoɗi hen ta yi hen hande a tawata hen haydara tawa tan ko hendu ne wutta jamma e ñalawma leɗɗe ngala ndiyam ala e jawdi wodani e guure kadi foof daayi presque diwan joni Aguilar to min wawi limtandema guure tan taw umminoma Mondil tan faade funnague mawon ujunere wuuro ne wonno ɗon hande ta yi tan yiyata wuuro guurel gotel walla guuron ɗiɗon jiyata pourquoi yimɓeɓe jeehi addana ɗumen yaade ko yooro ngo addana ɗumen yaade ko ladde nde koko riiwi ladde nde ko riiwi ko noon yimɓeɓe ne jogui hen responsabilité wonko Allah waɗi hen kono yimɓe kadi ne jogui hen responsabilité on ɗon responsabilité ko on ɗon jiɗɗen hande jofade ɗo
holko mbawɗen wadde enen, holko mbawɗen wadde ha keddoɗen e nokkuji men ɗi, holko mbawɗen wadde ha gurdam meɗen change par rapport e ko woodi hande ko ɗum ɗo woni ko jiɗɗen ɗo jofade yewtere nde. e to ɗum fof ɓenni e affaire joni ndiɗo laddeji meɗen ɗi sato mbiɗen ngo, mbiɗen wonde ko moƴƴi joni affaire jawdi ne wuura hen, yimɓe ne guura hen, ñaama hen, jara hen, ndema hen n'importe quoi. kono won gueɗal gongal kam woni hen très important, yimɓe ɓe ne néglige ɗum, kono ko hunde ɓurde wonde mo himɓe. Environnement o to boni to yeehi, ɗemgal ngal horum yadat hen, ɗemgal men ngal kalaten pular ngal yadat environnement o, hokka hen yeeru explication. cukalel joni tan gonguel ɗo jibina ngel tan Fouta ngel jibina ɗo e Nouadhibou, ta wi ɗum joni ko woni Barke, hoko woni Ɗooki, hoko woni Kelli, hoko woni Gouloumbé, hoko woni anda, par ce que ɗum on vocabulaire natti wonde e gurdam muɗum. neɗɗo gonɗo joni Fouta toon nehiɗo toon natti yiide ɗeɗo ge, natti yiide baaɗe, natti yiide mooƴu, natti yiide je ne sais pas quoi, won leɗɗe nani hen, on pular majjat ko yeehi ko, kala ko yeehi ko majji yadade pular muɗum, yadade kelmedi muɗum. donc pular o ɗemgal man ngal teɗen jiiɗi kadi ngal wuura tigui rigui, il faut ko gueɗe contenu o wooda, contenu o il faut ko wooda, o contenu o woodat, c'est à dire ko taarini ndi, leɗɗe ɗe, huuɗo ko e n' importe quoi, to natti wodde hay inde ɗe jadata hen, donc ɗemgal ngal wonata ko ustade. no gurdam ɗam ustorto ni, no jawdi ndi ustorto ni, no guure ɗe peñirta ni, ɗemgal ngal horum ko noon ustorto, par ce que vocabulaire mum o natti wodde hankkadi. sa ƴeewi joni par exemple, ta wi hande WhatsApp, a wi hande téléphone, a wi hande chargeur, a wi hande Nokia, ɗum ɗo joni ko oɗo vocabulaire ko garɗo kesso, wani noon ardi koye matériel makko, ardi koye contenu o. joni noon tawi de taarihi meɗen natti wodde, pular o e hoore mum ɗemgal meɗen ngal nattat woddude hen, wan noon ko contenu o nattat wodde. ɗum ɗo kadi ko gueɗal très important pour teskade taarih ndi no foti renede. ewo gueɗal kadi gongal mi haalde hen joni ko mbiɗen wonde nokku o adana ko nokku bannoɗo leɗɗe, baɗɗo ndiyam, baɗɗo gurdam, baɗɗo n' importe quoi. joni noon ɗum ustima, ɗum ustori ko jeerene ndeɗo oɗo sahara joni, o sahara garowo gonɗo e ubbude yimɓe. o sukara si wonde tawi heege ina ara téléfinta ko holɓe, tawi sahara ina ara ina jogui kañum téléphone aji mum, sahara oɗo leydi ndiɗo garori, oɗo sahara jeere nde toon ara ne jogui maale muɗum. ɓen ɗon maale ko holɗen maale, sahara o nan jogui maale tati. premier maale sahara o toon ara, kala lekki ki ala guiye yahat maayat, leɗɗe balɗe berem refi ɗe ngala guiye ɗe ko ɗen gadato mayde, ɗum woni barkeje en, ɗum woni ɗooje, ɗum woni kelle, ɗum woni ɓowde, ɗum woni golombe, kono ɗeɗo leɗɗe kam gadato kam yaade d' abord. enen fof en jii hande ta yeehi diwnuji men he, yiide hen barkewi ko ɓuuri fof tidde, yiide Ɗooki la même chose, yiide Kelli kam woni ko miijotake ga, ɓowdi ma goɗɗoya nder guiɗi ma kadi jiiya Gouloumbé la même chose, hay baaɗe koye men jeehi. donc ɗum ɗo kam finde muɗum lamde kam ko sahara o tan ɗeɗo gueɗe kam gadto yaade, ɗe jeehi te adan nokkuji men ɗi wanno ko dulɗi barkeje, waɗi ko dulɗi ɗooje, waɗi ko kelle. min hoorema to jeyami calon kelle ɗo, waɗi ko caali kelluji, hande a yiyata toon bawwami ga e hoore mum ala ko haali kelli. ɗum ni woni inde nde, inde hoore mum nde, wuuro ngo wiyete ko calon kelle, ko ɓalji kelluji ɓalji, hande a yiyata toon bawwamal tan e hoore mum. donc tawi sahara on ar premier signal muɗum ko leɗɗe baɗɗe berem refi ɗe fof gadato yaade, effectivement ɗen fof jeehi hande e nder rewo ngo, ala fof ɗo jiyata Barkewi, ala to jiyata Ɗooki, ala to jiyata Kelli, ala jiyata Ɓowɗi, ala jiyata Guelombi. ɗum ɗo kam hande wiyata ete vocabulaire mum kadi yaadi hen. sukaɓe hande ɓe ala hen mo mbiyata yo haalan ɗeɗo leɗɗe, goni wima ne andi. mi haalani wonɓe ɗo Nouadhibou walla nokka wonɓe ni Fouta ɓe, wonɓe Disaraga walla wonɓe Babaɓe walla wonɓe je ne sais pas Beeli Gawde ɓe, sa namdima ɗumen ɗeɗo leɗɗe ɓe ganda, par ce que natti wodde e diwan he. deuxiéme téléphone o ko leɗɗe baɗɗe guiyeɗe kañumen koyemen jahat, leɗɗe baɗɗe guiyeɗe jahat, ɗenne ko holɗen, ɗen ko bakam thile, ɗen ko pattule, ɗen ko ɓulɓe, ɗen ko jaaɓuɗe, ɗen ko lawñande, ɗen ko combe, ɗen ko gawde, ɗen ko culluɗe, ɗen ko murotoɗe, ɗeɗo kañumen ne jaaha. to leɗɗe baɗɗe beremi refi ɗi jeehi rewata hen ko baɗɗe guiyeɗe kañumen jahata. ɗeɗo leɗɗe aussi hande ta ari e nokkuji ɗi a tawataɗe toon, walla tawata ko lekkel
lekkel diwan agelato ɗeɗo leɗɗe no wanno nokkuji nan toon neɗɗo wawa naade ɗum e ndungu ma kawle mbiyata ha ceeɗu fuɗɗo yurnade nde yimɓe mbawa toon naade Allah mum hewde leɗɗe ko pattule e bakam cili e jaaɓule kam jaaɓe ko tagar tan waɗa tagar ɗum fof hande yeehi ha laaɓi ceer te kadi ɗum ɗo kadi yaadi koye calli ɗi ɗum ɗo fof wonno ko daaɗe calli beeli ɗi jeehi ubbima andata ni place mumen gar wonno andata ni place ɗiɗo calli ni hoto ɗi gonno ga hande ta yeehi nder rewo ngo ɗum ɗo woni deuxiéme phase o troisiéme phase o ko bamamɓe garata to leɗɗe balɗe biramete ɗe jeehi leɗɗe balɗe guiɗe ɗe jeehi bamamɓe gara mbatta yiide ko bamamɓe dulɗi bamamɓe sa soyni cikkata ko guese sa soynima cikkata ko guese bamamɓe to oɗon troisiéme phase yeehi hankkadi sara o fooli hankkadi ko tule ceeno godi hendu jamma ñalawma caali ubbo beeli ubbo ɓulli ubbo guure boña jawdi yaaha kullon jaaha par ce que ɓe mbima wonde ko mbarodi reeni ladde kono ko ladde reeni mbarodi kullon koto non natti habitat mumen to konnoɗo natti wodde kañumen jahata hande ala fof ɗo jahata rewo ngo ha jiiya sino boyi mi haalani kay ñiiwo walla mbarodi walla cewu boyi tan e hoorema yiyata ɗum hande rewo ngo jiire hoorema yiyata ɗum hande rewo wande a yiyata ɗum hande rewo ngo donc firti ko sara o koko yetti ari ha kostini yetti ari ha kostini yetti enen noon joguiɗen tan ko ndiyam joguitino ɗen ko gurdam remde e gurdam aynude ƴeew joni sara ari ha fawima dow men hono mbatten c'est ça la question sara ari ha yetti men hono mbatten joguiɓe koyɗe ɓe jaaha egga jaaha paya hakkude on Sily Baby en hakkude on e Kidira en ko nandi hen kono ɗum wona solution no ardi gani ko mo ar toon heddi tan ko duuɓi mum kono garowo maayo ngo hoore mum ine waɗi ihtimal ngo ubbade ngo par ce que joni mi nder fori o fori tuggi joni ligseɓe faaɗe kayɗe wiyete fori ɗo waalo ngo ta jooli hen oto joni oto no lofo e nder waalo ngo ceenan par ce que caali gummiɗi ɓe rewo ɗi fof ubbi fori o ha laaɓi yimɓe jeeyaɓe nokkuɓe ne gandi ɗum donc ko ubbi fori o ko ɗum ubbata maayo ngo to ubbi maayo ngo koko ɓennata fayi ko yeeso te enen kadi ɓaleɓe d'une façon général en ngala en gona yimɓe wawɓe wadde perspective jiilu ƴeewa ko juuti e ko arate zaman duuɓi temedde duuɓi capanɗe joyi noon ko vivre au jour tan ɗo hande natti welde watti natti tobde natti ilde ummo ɗo tan fayeɗa ummo ɗon fayeɗa ummo ɗon c'est à dire en ngalana ɗum en ngala hunde tan étude ko hunde watte étude tan ko duuɓi garoji ko ni wayata donc il faut ko ƴettane won certain feeje en ngala ɗum ɗon malheureusement donc je disais que oɗo phase hankkadi sara o ari e tawi ko jottiɗo hol feere ɗum waɗante d' abord feere ɗum waɗante nde ko adi ni ne ƴettete feere ɗum waɗante holni sababu majjum c'est à dire waɗi hen mbino ko Allah tan addi ɗum ɗo ko changement climat o ko ɗum ko aduna o fof presque jogui on ɗon probléme kono waɗi hen probléme ko yimɓeɓe mbawi an joni ne wiye wonde Allah yo leɗɗe ɗacce guura an aɗa feƴƴa leɗɗe kecce aɗa huɓɓi ɗumen aɗa charge remorque uji aɗa adda laamu huccitema ne ƴeewa eaux et forêt en huccitema ene ƴeewa andi kay an kam ka balliɗɗo an kam ka balliɗɗo e ladde nde o gas ɓaade ko leɗɗe kecce joni coppata aɗa waɗa furuji aɗa waɗa ƴulɓe yiida ɗum kadi costa almen ma kadi kuɓɓa par ce que ɓe mbi wonde ko brin goto almet lekki goto ne wawi fewnude million ŋaji multimilliard almet kono brin goto ne wawi huɓɓude aduna o foof donc joni ngolɗo kuɓɓugol kam laddeji ɗi e ɗiɗo fuuri ɗum ɗo kam wallitte ko gargol sarangol ɗum ɗo kam koye ɗum ɗon wallitta e joni noon laamuji ne ƴetta peeje mbiya wonde ne mbaɗa environnement ko nandi hen won joni ga programme goɗɗo ƴetta e Afrique o foof ina mbaɗa ko mbiyata muraille verte mbaɗa ɓaljul tan tuggi Gambie yara noon ha Soudan kono est ce que ɗum ko solution enen kayni ko adi ngol ɗon ɓaljul ne wawi ni tan ngo rewata koye diwan Irkise ɗo faye e leega tan ngol soppira noon tacca ɗon faye hakkude ɗon e walate en tisite en ni woni rondo faye hakkude ɗon e Mali faye Niger faye Burkina en yara noon ha Soudan mbiyata mawɗo 15 kilométre jaajini cangol ɓaljul ngol ewa joni noon ngol ɗon ɓaljul est ce que ɗum ɗon ene régla notre probléme réglata probléme en réglata probléme meɗen d' abord première chose ko hattude peƴƴe ɗe kala to neɗɗo woni nokku
yo hatto peƴƴe ɗe guure ɗe yo hatto pecce yo mbaɗa comité ji kaɗa peƴƴe ɗe. deuxiéme ɗum ɗo kala neɗɗo tolni yo aw lekki, yo aw lekki e guesa mum walla aw lekki e galle mum walla aw lekki to wawi wonde ɗo. premièrement yo leɗɗe ɗe yo kaɗe feƴƴede, deuxiémement yo yimɓeɓe gawa leɗɗe ɗe, e quatriémement yo yimɓeɓe mbaɗa jardin ŋaji coopérative uji ha feere ndema ka, yo mbat coopérative uji ha feere ndema ina mbaɗa hen remru no loosa hen, ina guura hen, ina gawa hen leɗɗe, ina jeynoro kadi leydi ndi e hoore mum. yiiɗa kadi joguinoɓe leydi ɓe ko wayno joni foriji walla woɗɗuɓe daade gorgui joguiɓe ndiyam ɓe, ɓen inon pasque probléme yooɓe gawa leɗɗe, yooɓe mbaɗ coopérative uji jardin ŋaji, yooɓe mbaɗ alhaaliji noɓe gurdi mbaɗa créé gurdam to ɓe goni ɗo, kono wona wi tan jooɗo ene fada tooɓo walla tooɓani hikka mi yaha mi faya to walla mi faya ga en. donc ɗum ɗo kam ina jeeya e nokku e gueɗe poɗɗe ƴeewede. mbiɗen wonde donc e kala tan pelmel ewa mataw to namde ɗe gaari walla kam ɓeydijo gaari ɓuura tan wonde plus précis seeɗa. ewa mbiɗen wonde ha feere hankkadine aduna ono wayni o ari ha yettima ɗo, yimɓeɓe kam kucciti hen ƴeewi, jii ɗiɗo kineeli, jii manquene toɓoji, jii yoroji ɗi, jii onon alhaali, jii guure ɗe no eggirta ni. e donc tawi jomum en jiiɗi heddade to keddiɗo ɗo to goni ɗo, en jiiɗi wadde ɗo gurdam, en jiiɗi change ude hen gurdam mumen en fonction ko keewi joni ko, mbiɗen wonde poti ko wadde de grand projet, projet ji coopérative uji mawɗi mbawa wurde hen, gurda hen ɓesguji mumen, eɓe gawa hen leɗɗe e kaɓɓo kadi e ɗum ɗo laddeji ɗi no bonnirte ni. par ce que laddeji ɗi no bonnirte ni ne jogui hen politique goto less, ene wawi ni tawa ko hunde tan je ne sais pas, toutes les façons ɗeɗo gueɗe kam foti ko ƴeewede no fewi ha feere coopérative uji ɗi, kadi yimɓe joguiɓe ndiyam ɓe ene mbaɗi nokkuji baɗɗi ndiyam, ɗino mbaɗi ndiyam il faut ndiyam ɗam exploité, ndiyam ɗam won ɗon tan pour tan yarde hen walla salligade hen, yimɓeɓe yo liggoro ndiyam ɗam mbaɗa hen projet ji mawɗi, mbaɗa guese maaro, mbaɗa guese mango e ko nandi hen. ta yeehi joni e diwan Mali o walla diwan Guinée, ɗum joni ko mango en banane en ɗum sodetake ga, itta tan ñama, ko saari partout ko awa. joni noon yimɓeɓe ngamela ka ina ɗeeɓi ɗumen tampinde, enen fulɓe aynaɓe bil ahas ken yimɓe amɓe, ken yimɓe amɓe, e kadi ken yimɓe ɓe jiɗɗa mbatta dans bon dans l'inconnu, c'est à dire ko joguinoɗa ko ɗum ɗon tan ko tarique bagara tan, joguinoɗa ko ɗum ɗon tan a yiiɗa wadde goɗɗum. donc il faut ko yimɓe certa e on ɗon façon, change a gurdam ɗam, gummo kadi e ngamela ka yo yimɓe certe muɗum. neɗɗo joguiɗo ndiyam, joguiɗo junggo, joguiɗo leydi, on ɗon fotani heyɗude, ewa kadi climat ono changera ni, il faut ko yimɓeɓe ƴettan ɗum woni peeje, ɗum woni ɗen ɗon peeje. donc joni mi dartino ɗo seeɗa ha ƴeewen tawi won question ngaji garata hen, enen foof ballodiren hen, e joguiɗo hen kadi miijo wongo foof kadi ɓeyda quoi. ok merci. eyyi ɗum noon Moussa mi salminima e Seydi Ba, yewtere nde fayidi ni, e kadi machallah a yanima hen no fewi, e kadi jombani ma namde kewɗe ɗe dañi hen, saabu machallah toɓɓere kalɗa nde ko toɓɓere yajde, e kadi a jubbi kadi canŋe ɗe nayyi foof. ko ajji ko foof kam min jeeɗi namde ɗiɗi haade min uddirde dinguiral ngal hankkadi yen yimɓe mbawa jippade. e namdal gadunal teskade Mauritanie hande ina famɗi tuuɓoli, ina usti e par rapport Mali walla Sénégal, e so jiiɗi mbiyen Mali tan, beele saabi ɗum ko ngakkede leɗɗe e banggue Mauritanie o joni, no wasni e Mali, eɗen gandi kam Mali ɓuuri hewde leɗɗe, e to Mali kadi ɓuuri wawde tooɓede, e ɓuuri famɗude ceeɗu mum, ɓuuri raɓɓidde, e teskade enen ceeɗu men joni watti judde ha ɓurtude haɗanno, e kadi tuuɓoli mumen natti hewde, beele saabi ɗum walla hina jeeya eko saabi ɗum ko leɗɗe ɗe natti wodde e Mauritanie walla wona. e namdal ɗimmal ko Pulaar ne heewi wiide, a wi ma koko rewo ronka nde worgo hoɗa, e ngol konngol joni sen jiiɗi firtude ngol, beele waɗi ɗum ko rewo hankkadi ko natti wadde leɗɗe, rewo natti wadde ndiyam, rewo natti gueɗe kewɗe, natti waade no mbano adana, ko umminiɓe toon ko ardiɓe ha worgo, ɓe batti dañde worgo ga koɓe daña tan rewo to. ko beele ɗum woni ɗum firata konngol ngol, walla ngol jogui piranɗe goɗɗe kewɗe ɗe gonani taw jiidani en ngol pirtugol. mi anda sa faami namdal namdimi ngal. e ɗum noon mi salminima, ma en gudditu dinguiral ngal kadi bandiraɓe mbawa jippade hen. assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuhu.
tabital pulago cetal Nouadhibou on calminama on juurama eyyi kadi koɗo meɗen kadi weltanama no fewi machallah jarama on ko min nani hen machallah no waɗi fayida kadi ɗum ɗo foof kam ko ken fatoraɓe ɗum joni kam ko natti wodde saabi ɗum kam ko mbiɗa ni tan rendo ngo no jeeya hen par ɓurɗo mawnude o rendo ngo no jeeya hen min namdalam ko ni sifori enen hol kuuɗi puɗannoji ɗi ene puɗanno joni natti fudde no puɗanno garanno ha diŋire foof on gananno hen joni natti wonde hen eɗen ɗin puuɗi joni natti yiyede ɗiɗon puuɗi joni holko saabiɗi kanji ɗin puuɗi mbate eɗi mbawi dañcede walla ɗi mbawa dañcede puuɗi puɗannoji ɗi e nder laddeji meɗen ɗi eɗen teski won puuɗi joni natti yiyede joni noon ɗiɗon puuɗi mbate ɗi mbawi artirede walla ɗi mbawa artirede kadi holko saabi eɗi joni eɗi majja tan ni no lawol. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu tabital pulaɓe cetal Nouadhibou on kiire jaam jamire mon ɗon celli machallah alhamdulillah machallah oɗo kay ko coñciyanke mawɗo ko yimiyanke mawɗo Moussé Ba an kay an gantine machallah min jiiti on calminama de tabital pulago cetal Nouadhibou on ñagana walla moƴƴere Moussé Ba salminama weltanama no fewi machallah oɗo conférence ko baɗɗo fayida no fewi waɗi gartam kadi on waɗi vraiment gueɗe labtude ko caɗele ganduɗa ko caɗele meɗen no fewi wallahi en ɓeydima hen tigui ɓeydima a haali caɗele ɗe ewa haali kadi ko safrata caɗele ɗene ko ɗon noon to safrata caɗele ɗo hen enen en gandi neɗɗo walla ni hay kulle ladde ɗe en ene jogui ko wiyete adaptation ɗum woni wawde wurdude e condition ngaji kesi godaɗi adaptation ne wawi wonde initiative ummoro e ɓeeta hokka yimɓe des alternatives ɗum woni miijoji kesi bawɗe lomtade ko perda ko ronka dañede ko walla ko ɓocciti en ko hen kono noon kadi ne wawi wonde e mbadi teelal walla e mbadi wuuro walla e mbadi fedde walla koye hon noon holi humpito joguiɗa ɗon holi peeje ɗe mbawatan jogade tawa ɗe mbawa lomtade mbawen wadde adopté jaaden e gurdam kesam ɗam jaaden e yooro ngo jaaden e ko manki ko jaaden e ɗen gueɗe foof holɗen peeje ɗe mbawɗen wadde ɗum ko eyyi a salminama lawol gongol banggue goɗɗo o kadi eɗen namdo sikki ala sato jeeya koye neɗɗo ko tergal e tan e neɗɗo way kono junggo neɗɗo walla koyngal neɗɗo ni nde wonno neɗɗo wawa wurde to sato ala kadi kala ko min mbisata gomi man neɗɗo o joni noon eɗen namdi oɗo waylo waylo ngoɗo yooro oɗo désert oɗo ɗiɗo condition ngaji musɗi est ce que wona kanji battinta e comportement meɗen enen ni comportement neɗɗo o e hoore muɗum est ce que battinta enen nde wonno neɗɗo e lekki e kullon kon no mbayni ko kañumen foof nandi no sato ngo way fof ko noon jomumen mbayata yimmi wiide ko sato ngo no wayata ni henne hay miijoji meɗen ko noon mbayata beele aɗa wawi confirmande en ɗum ko yimɓeɓe ñaaɗata ko yimɓeɓe jogui comportement tan gulɗo ko beele wona ɗum beele wona ko désert o beele wona désertification o beele wona caɗele e environnement eyyi namdal meɗen gongal so tawi en ƴeewi to banggue yencinde miijoji e participde e développement neɗɗanke hoore muɗum aduna o foof de aduna o foof so tawi a ƴeewi nokkuji ɓuuɓɗi ha ɓurti ɗi henne ɗum woni de ko wayno pôle nord pôle sud kam ala gon toon pôle nord des esquimaux nan toon ɓe participani wona ko fewnete wona ko windete wona ko janggate wona haydara ɓe participani eywa so tawi a ƴeewi nokkuji meɗen gulɗi ɗi enen ne ko noon ala ko participe ɗen en pewnani o tan pewnani avion
en muulani ko ɓuri hen hewde deftere nde tugnortede to banggue aduna eywa sa ƴeewi participe ɓe en ko wonɓe nokkuji caɓurɗi ɗi gulani ha noon fof ko wayno européen ewa ɗonne kadi ɗum ɗon holko kalta hen ɗiɗi jumpa ɗon seeɗa nokka ɗon seeɗa e kalna en bale firti ko enen gonɗo e nokku gulɗo kañum ko ni tan wonirta walla ala ene wawi condition ngaji goɗɗi gara ha mbawen participe e ɗum ɗo c'est à dire développement humain e ko wona ɗum ko ganda goto e Nations Unies o wi nokku meɗen o mbaɗen reglen caɗele ko fati environnement o wi safara muɗum ko tindi garta e kañum e cifti tindi e cifti garta nde wonno tindi e cifti ina jogui ko gawata e nder hakkillaji sukaɓe e ko fate wonde sehil sato ngo sehil sato e kankone ko noon o wi wona question désertification walla wanda ko reboisement en ceinture verte en ko yini watini en ala o wi ko yen gartir pinal tindi kañum e cifti kañum e janisa ko way noon e ko way noon nde wonno pinal ngal ko kañum jangguinta en wonde yo en gon sehilaɓe sato ngo en namda hol kalta e ɗum noon ha yesso assalamutullahi satal tafital pulagu nadiw on beltanama walla mi weltima no fewi no fewi ɗiɗo intervention ngaji machallah e namle ɗe kadi waɗi fayida no fewi e o Demba Koli namliɗa ɗo joni ha feere neɗɗo Mauritanie kadi Mauritanie par rapport muɗum e Mali o pour kam Mali joni kañum toujours ada to toɓɓe walla ɓuuri wadde tooɓo en walla ko nandi hen est ce que kañum jokkodiri e affaire leɗɗe ko nandi e ɗe c' est à dire ay Mali joni nandani e Mauritanie Mali joni waɗi zone uji ɗiɗi ene waɗi zone goto ko Sahel tan ko Sahara tan ɓolo tuggal ma e Bamako tan rondi fay funnague rewo ɗum woni fay hankkadi Mopti en fay Gao en fay Tombouctou en Jenne en rondiruno ha Tamarasi ha Algérie ɗum ɗo ko Yoro tan hay sinno ka asi ha jeeɗi ɓiira wona jiiwo ndiyam ɗum ɗo ko Sahara tan bonno te ɗum wuuri ɗum tan ɓe guuri tan koye maayo ngo ɗo wiyete ko Niger ngo ko maayo walgo kawi ko seki ko Sahara o go rewi ko ummi ko hedde Guinée go rewi Mali Sahara o Mopti en fay Tombouctou goto rondiri noon ko fayi hankkadi Benin en go fayi ha Nigéria faami joni on ɗon banggue rewo Mali o ɗum ko Yoro tan ɓolo ko Sahara tan banggue worgo o noon siltata banggue worgo Mali o siltata ɗum woni région ngaji wiyete Sikasso en toon hankkadi ko fayi ko fadi la Guinée fadi Guinée toon joni kadi ko nokku ɓaleri jogoto ko climat Casamance o walla climat Gambie on wayni wonde min wiide wonde moriɗe Afrique o waɗi kono pecce ɗiɗi ni banggue climat o kam walla banggue environnement tuggal ma e Gambie ha wiyanma ko ɗum woni Zaïre ɗum ɗo ko dulɗi mawɗi toɓoji ɗi siltata tuggi noon kadi Mauritanie o yaari noon kadi siifol rewogol fayi Mali fayi hunde Mali fayi Burkina fayi Niger fayi hankkadine Tchad en e hunde Soudan centre Afrique ɗo kadi ko Sahel ay no jiirata wullorami walla desaraka ko même chose ko Karaji waɗi ko Guelabon waɗi ko Ñoomal ko nandi hen kadi ko Sahel quoi donc Mali waɗi ko partie ɗiɗi partie worgo o ko toɓeteɗo no fewi e partie rewo o ko Sahara fami donc ɗum woni explique affaire Mali o ko kadi Mali ko nokku baɗɗo leɗɗe hay gani hay to towi ko ina waɗi leɗɗe ala ko haali kam ko woni less ko donc kañum ɗum jokkodiri kam e leɗɗe e kadi ko zone très pluvieuse kam ewa gueɗal gongal ngal joni ko no woodi mbiyat ligne goto wiyete ko ligne de convergence c'est à dire hendu ɓumdu ndu yantata hendu wullutoɗi kawriti fof ne heewi tobde c'est à dire hendu ɓumdu ummotodu worgo ndu e hondu wullu ummotodu rewo ndu kala toɗi kawriti ina tooɓa sa teskima ɗum météo noon mbiyanma joni noon ndu ummoto ko worgo to ndu ɓenna Mali ara ha ga e Mauritanie surtout Mali kam est bien arrosé par rapport e Mauritanie donc firti ko toɗi kawrita ɗo ɗi kawrita ko banggue worgo Mauritanie walla sinon ɗi kawrita hedde diwan Mali to fayi Guinée en ɗum woni nokkuji baɗoji toɓoɗi ɗum hankkadi c'est un autre domaine seeɗa
wa ko namdal ma gongal ngal Demba Fati ko ha feere rewo ronko worko hoɗa ɗo ɗum waɗi version ngaji ɗiɗi ko ɓuri hen jaalade tan ko rewo ngo kam yoor e yimɓeɓe jawdi natti hen wawde wonde surtout jawdi tan yindi ndiyam ndi heddi toon jawdi yindi yooro ndi ko wayno gueloɗi ne gona toon seeɗa kono jawdi yindi ndiyam ndi e ndin ɗon natti toon wawde wonde natti kadi wawde remade ni woni yimɓe ɓossi tan inde payi worgo ha hande enen joni yimɓeɓe wona gummoto ko gullorama walla disara walla teccama n' importe quoi ɓe jaada jawdi mumen ceeɗoya hayde sehili baɓe de kiidire ene n' importe quoi ko ɗum ɗon tan c'est à dire ko gabbi tan ko durgol bo won façon kadi goɗɗo ne hen waɗi kadi haareji gila e haareji diine hay haareji laamuji e almora vite nasirno ko nandi hen ɗe ɗon gueɗe c'est à dire haareji tan ɗiɗon haareji kadi ne ndiwa on hen yimɓe ene ndiwa yimɓe guitta ɗumen nokkuji men paye nokkuji goɗɗi kono ɓuuri jaalade hen tan ko yooro o sahara o on wiyoɓe ga sahara o nden meeɗino heccidde ha ko nandi tan no wiyeteno jourade no waɗeteno guese ko nandi ɗen e gueɗe ɗum kam ko haala gorko wa toutes les façons kam e rewo ronko worgo hoɗa ɓuuri jaalade hen tan ko affaire yooro ngo mi arta ewo joni Hammadou Abou a salminama denɗi a salminama no fewi ewo affaire kuuɗoli mbiɗaɗi c'est-à-dire nokku joni nokku foof ene jogui huuɗo fuɗowo e mum nokku foof ene jogui huuɗo ene waɗi hen huuɗo koɗo fuɗata tan ko nder ndiyam ko wawi marsude tan ko nder ndiyam wona sembane ko nandi hen ene waɗi huuɗo wongo ngoɗo fuɗata tan ko jeeri tan ko nokku jorɗo ko wayno Baahe Damɗi en ko nandi hen walla ñomre wiyetede Feliyel nde ko nandi hen walla Thiele en c'est à dire nokku foof ene jogui tan nokku huuɗo fuɗowo e mum joni noon nokkuji meɗen rewo to natti tobde ɗi kon ɗon huuɗo fuɗanno ko toon ko natti wawde fudde ga wanno ko toon tan ko wawi fudde ko huuɗo hebbere ko kadi ɓuuri wawi fudde ko wayno seeno en ko nandi hen c'est à dire pour dire tan ko nokku foof ene jogui tan eywa huuɗo wawa ko fudde mum c'est à dire ko adopti ko e nokku o quoi e environnement o joni noon est ce que kon ɗon huuɗo ne wawi heɓede walla wasa heɓede joni actuellement ina woodi façon ngaji goɗɗi huuɗo no goodi ko mi anda mbiyat ɗum culture fourragère walla mi anda kono noon joni ko ta awi ko hande ɗo yontere ko fuɗata ko mawna ta hiisi janggum ta arti tan tawata kadi ko arti to ko wonno yimɓe heeɓe joni joom jaw waɗoɓe élevage jawdi ɓe humoɓe jawdi ɓe mbaɗa élevage ɓe ko hono kon ɗon huuɗo liggorto quoi c'est à dire huuɗo meɗen jeeri ko wayno ñomre en ko nandi sembane en celal en hebbere en koko wona très adapté no fewi wanno ko huuɗo tan ko huuɗo saisonniére quoi c'est à dire ko waɗi tan ko période muɗum kono période ko fuɗat après ko yoora ainsi de suite koyto noon par contre kono noon fuuɗo ɓuuri tawi yimɓe liggortoɓe jardin ŋawe walla waɗoɓe élevage uji intensif ɓen ɗon ko kon ɗon huuɗo liggorto ta reemi ko hande janggo tawde ko artat quoi eko jogui inde jogui kadi leɗɗe goɗɗe ni nanana toon surtout diwan Casamance o waɗi toon leɗɗe ko moƴƴuɗe jawdi no fewi ta awiɗe tan haaɗe puuɗi c'est fini hay sinno ka rosani hankkadi nde gara te nde kuppuɗa fof janggo ta arti tawata ko wonno kono ɗin ɗon huuɗoji joni ɓurata wawde adaptade seeɗa e nokkuji meɗen ɗi mi arta actuellement denɗi Fama Salif salminama Diallo a salminama a weltanama no fewi salmini galle o mi nani haala ma machallah ewa joni Aliou Salif a salminama Ba a yettama no fewi e intervention ma o machallah ko intervention kadi très scientifique ewa mo fati e affaire adaptation o bo yimɓeɓe joni ne poti tan adaptade ni indépendamment de laamu aɗa laamuji meɗen no mbayi ewo adaptation o ne kono wiira ni tan ko hunde joni ka joɗino tan aɗa faade tooɓo natti arde ewa joni ɗum foko ƴeewa feere no gurduɗa tona ɗum tan waɗa tampere adaptation o joni ko yimɓeɓe yo mbaɗ coopérative uji mawɗi coopérative ɗi ko wooda joni wawa wadde haydara aduna o hande ko aduna grands ensemble kala nokkuji d' abord yimɓeɓe yo koot ñiiɓa to koɗi ñiiɓi kadi mbaɗa grand ensemble uji c'est à dire mbaɗa coopérative uji mawɗi mbawa hen wurde coopérative uji affaire ndema coopérative uji affaire élevage cange kadi mode o c'est à dire mode o adana ko tooɓat tan yimɓe ndema après huuɗo cooña halas jotto kadi ha dimminare ko noon koto change on ɗum mode remru ndu batta wadde comme jardin ŋaji en walla guese maaro en walla mangoje en e gaynaka ka kadi wona tan finde tan diwa nayyi ma nguuɗa tan nayyi jaaha garta kefta less caali aɗa waɗa attache ɓooyi ɗanoɗa quoi waɗa e bottari ɗum ɗon kadi ko foti ko changé yimɓe foti ko wattude wadde élevage moderne mbaɗeteɗo joni o taw ko colture joyi walla colture sappo aɗa wawi ɗumen wurnude guura hen naftoroɗa hen donc il faut ko yimɓeɓe adapte e on ɗon situation e ƴeewa kadi no aduna o gonɗo saara mumen wuurdi ni kañumen essaye wurdude noon ewa gueɗal gongal ngal affaire oɗo émancipation o ɗum kadi ça dépend ndi tan koye pinal jomum pratiquement
par ce que Europe o ne jogino on ɗon caɗele kono avec les années lumière ko nandi hen, c'est à dire ko pinal ngal ne wayno ko toon tan ummori pratiquement. donc joni ça dépend tan enen aussi avec le temps avec ɗeɗo caɗele keɓaɗe ma jumen keeɓa hen hakkillaji andi. kono kam ina wayno tan yimɓeɓe ko joɗinoɓe tan ina paadi tooɓo, ne paadi laamu, ne paadi je sais pas qui. donc patgol ngol ko ngol ɗon foti hankkadi no dartade yimɓeɓe mbaɗa grands ensemble uji e ƴeewa adoptade gurdam mumen ɗam. adoptade ɗe ne wona tan wadde coopérative uji walla wadde guese en, ko hayto guure meɗen nde il faut ko waɗe gurdam ko yimɓe mbaɗa hen bidikaji, mbaɗa hen fuuruji mburu, mbaɗa hen tayereɓe, mbaɗa hen boucherie ji, mbaɗa hen n'importe to goni ɗo wawa wadde gurdam. to waɗi gurdam tan hankkadi gueɗe kewɗe mbawi créade nder hen. kono ta ala gurdam ne goto soppini nder cuurel muɗum walla ko nandi hen, ɗum ala foof jomum wawi wadde ko. donc il faut ko yimɓe change mode gurdam ɗum woto kotkiki mode liggodirde nde coopérative uji ɗi e ɗen ɗon gueɗe foof ɗe mbawata yaade. bomi ɓeyda hen tan seeɗa affaire environnement o no ɗum change iri ni. enen joni no mbaɗen ɗo ni nandani en lokkuji goɗɗi par exemple Sénégal joni to yimɓeɓe koɗi ɗo ko interdit ga hay wubboyde ni, walla interdit yaade ha to nayyi ɗi ora tumbi aɗa hoɗa toon. enen noon ɗum ko contraire jomumen joom doole en ɓe koto nayyi ɗi ora ɗo ko ɗon koɗata. e te kadi kala to waɗi hen gurnamal seeɗa ene waɗi huuɗo en walla waɗi dihal en watte grillage uji mawɗi donc kadi yimɓeɓe kaaɗe ga ha yettade ɗum ɗo foof ko hunde fonde haaɓede yimɓe potani ɗum jabde, potani ɗum jabde poti ko daranade ɗum par ce que nokku fof ne jogui foti wadde hurum. nokku fof ne waɗi hurum, hurum amen o kay il faut ko reene tan par A ou par X andi. kono yimɓeɓe ko finalement ko gonɗa ɗo tan galle ma ɗon tarna ɗum koosha tan mbiya ɗum woni gallam kala ko heddi ko c'est pas ton probléme. ko heddi ko hono ko ɗum woni probléme ma, ko ɗum woni probléme ma par ce que ko heddi ko ko mbiɗa ɗo toppita ko to ari ha yettimama tan ƴewat feere. donc ko ɗum ɗo hurumaji ɗi, hurumaji guure ɗe e way hurumaji laddeji ɗi e ɗum ɗo ko hunde très important a ƴeewde. merci. assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. eyyi grand Moussa hol to ɓe mbiyata pellugol duule ne pelle ndiyam ara. ɗum ɗon mate sa ari hedde sayi en sa wi rulde nana so fellama ndiyam ma ari hen tawi yimɓe ne gonɗini ɗum tawi ɗum no gandal mum no wodi walla wodani. ɗum ɗon ko namdal gueɗel ɗimmel guel enen kam eɗen gandi laddeji meɗen ko enen gasni feƴƴere goo wattude ɗum ƴulɓe walla remorquaji gadden waktoɗe enen jeeya mata eɗen jogui ko kaftorɗen goɗɗum taw wona ɗum ɗon tawa eɗen jogui lomto nattude yeyde ƴulɓe tawa eɗen jogui ko mbawɗen habtanade ha natten yeyde kam ƴulɓe natta yeeyede mbawen awde leɗɗe gurdam lekki ene fof wonata won gawata lekki ha naftoroɗa ko kadi hol leɗɗe kadi poɗɗen enen joni kam mbawaten awde tawa eɗen mbawa naftorade ɗum ko yaawi. ha hande de koye dans même cadre tan kalten ko affaire kadi gagol leɗɗe ngol leɗɗe ɗe c'est très important par ce que nokku joni taw a waɗi hen gurnadi ma a awi hen leɗɗe a waɗi hen leɗɗe mongoje a waɗi hen leɗɗe banane a waɗi hen n'importe quoi ɗum leɗɗe ɗe ko an jeeyi leydi ndi hoɗum ko an jeeyi ɗum. nokku joni a wawi daɗa jeeya ɗum taw ala ko mbaɗɗa hen haydara a wawa gasde. pour jeyde hunde il faut ko goto mbaɗa hen huɓere mbaɗa hen woynu walla mbaɗa hen lekki. kono haydara tan mi waɗani hen huɓere mi waɗani hen lekki mi waɗani hen woynu mi waɗani hen forata ko ete ko min jeeyi ɗon no jeeyiɗa a jeeya. ɗum ɗo kadi il faut ko waɗe probléme kono min ƴiñodira tan no mbayi tan no baali ɗum ɗo bawte ni baalu fof tan ƴiiño e gurgu ngu nokku goto. ceeroɗe jomumen o jaa mbaɗoya leɗɗe mbaɗoya jardin ŋaji mbaɗoya n'importe ɗon kam to mbaɗɗa ligguey ma ɗo mbaɗɗa woynu ma walla mbaɗɗa guesa ma walla mbaɗɗa ɗum ɗo kam ko an jeeyi ɗum. te hurumaji ɗi kadi toppite hurumaji ɗi kadi ko c'est très important. leɗɗe ladde ɗi kadi kadi duppede kadi soppede yimɓe foof ballodira hen te wallodirde wona fulɓeɓe tan walla ko hoddiɓe foof ko kañumen poti wallodirde rende diwan mumen. hoddiɓeɓe hodduɓe diwan ɓe ko kañumen ko masire mumen ko goto ko kañumen poti wallodirde fulɓe mum e sapare mum e sarakulle mum e jolfuɓe mum hoɗɓe diwan ɓe ko enen poti wallodirde ndenen diwan men o kaɗen mo soppede kaɗen mo duppede kaɗen mo ñayede kadi mo waɗede grillage kadi mo tan taw ko enen foof mbadde junggo e fango ballodiren hen jiiɗa kadi enen kadi wonduɓe wuuro ɓe kadi mbaɗen coopérative uji mbaɗen jardin ŋaji mbaɗen forage uji mbaɗen alhaaliji ƴeewen wurde hen jeynoɗen nokku o jeynoɗen nokkuji ɗum ɗo ɗum mbawen en
wadde alhaala guure men ɗe kadi mbaɗa gurdam jogiiɓe men doole ɓe gadda doole mumen mbaɗa wona joguiɗo doole fof tan yaha waɗoya étage Tabarazina walla Dakar tan heeɓa ɗon han kadi nana heeɗo no ƴeewa télé non guure ɗe il faut ko waɗe investir toon ɗo yimɓe mbaɗa toon investir joom doole en ɓe mbaɗa toon investir yimɓeɓe guura hen ñaama hen jara hen kono noon sukaɓe kadi tawa toujours kadi ne jaaha toon ne ganda ko woni Dénégal koko woni pirdilla koko woni fatata ko woni enɗam koko woni dinɗiraɗo ko woni ƴikiraɗo ko nandi hen ɗon gueɗe donc foppa culture o c'est tout ça ko ɗum fof woni culture o ɓorno wutteji ɓorno c'est pas mbaɗa kaddo gudde mbaɗa jamana kinel mbaɗa n' importe quoi notre culture o fotani yeeɓede kañum environnement fof yadata quoi eyi ok on calminama réseau o noon heewan no fewi ma jaafoɗon ne wawi o joɗɗi tarde aroyde kono jiɗɗen tan ko sembindemo vraiment yo ɓeydu golle kadi ko haalata ko ne laaɓi donc goto men foof yo won ambassadeur hoore muɗum won ambassadeur diwan muɗum ko sifiɗo ko wawi hen wadde e nokku mum daro waɗa calminama vraiment kadi en beltima no fewi e yewtere